Baba hande mashallah hande kay yodi hande yodi koy baba hande kay yodi on fembi warde ha laabi hande kay ka cukuti baba ana ala ko heddi hen hayda haydar hedda hen baba ndayi baba yodi an faddi nenam baba hande kay yodi mashallah hande kay mashallah ay ko lamin be mbi dal pana dele fo an faddi hen bi ko bamma faddi ne wodi bam ko be kali ko wodi bam ko boga bamma ko jonta bam faddi mashallah be kali ko wodi baba kay hande kay mashallah baba baba hande kay mashallah daram naw dum don den mashallah sinar nam badda tay buri rewende wa an wada tay yo tan boppu cugolel ngel Zainab ayi hakuna be amnata sikara ko mbamu ko min jibini dum e doholam Allah ne andi mi jibinani mo an kadi andi mi jibinani mo kono kadi bodo jagirimo ko min jibini mo jimmi non bayde hankante amnata mawni bada fere gandinamo holi ba makko gandinamo mi jibinani mo so wana dum jango e jam so andu yidum enen dido fofu hutoten mina sikki mudo lay huccidde makko mi a jibinani anke ko an woni bammako ho goddu gondo bammako mi huccita makko mi a jibinani te ƴew hande moni jango on boni wada befen makko hande mi huccita mi wiyam o do wona bammam din don miijoji ha tay hoore makko dum baba galle mi wawa dum mi wawa haalde dum eyi o woni mawdo ko dum addani mi wiidema ya wat fere kalnam mi wana bammako kono bodo jagirimo kadi ko bammako de tawno hande jagirmo kono biddo mo jibinmi kon non bayde boyde juude fof maw andoy wat fere kalnam so wana dum jango jam so andi dum eni diddu fo maw mettinani kala ko wana gon juutande badda asel bayri yindirde en bayri yinde nyanden bato arani mi arana kay mi dañana arde tay wondo min jogino he yangi yangi dine tampere jam tan sa yi hande noddumami do ko yidde yewtidde ma yewtere ganda tinde berdam dum tahi noddumami ha do ala fo non to mbami ala fo mbami halande so wona an adandi jeena ko sehil men no feewi joni non bele jogi yidde e jom galle makko an ko kalda ko jeerdima ko kalata ko jeena ko sehil men de jeena ko sehil men ko de yidde adi dum e yidde kam yidde yata ko haaju kono kam jeena bana way wonde sehil men ni
sinno ko sagam ko gorko goddo kay mbiyata Yidde kono taw wona kam gorko Jeynaba kadi so mi wima hande mbeɗa yiɗi gorko goddo mo wona Ibrahima mi haaldima ko wodani hande ko Ibrahima tan jiiɗi ɗum tan jiiɗa an hande ko ɗum tan jiiɗa ɗum tan joni kay jiimi ko ƴewana kam an feere so min mbawi fottude bagge goddo amin jindiro toon taw wonata gale waɗanno mbadumi e Jeynaba ni so Allah jaaɓi mami yaa to mbiɗa to mami haalanmo inchallah so Allah jaaɓi mami yaa to Ibrahima nayi jam omo selli ko mawɗum jam tan daari kala jam nan mi wayri Yidde mo oto jam wayri a wayri ɗo de mi wayri ɗo seeɗa kay wona haydara jam wayri ɗo onon celli kam mawɗum kay an kam no gurduɗa Ibrahima e galle he on bangi kam mi ala hen hay caɗele hay dara hunde fof to bamma ko fonno hettude ɗo Ibrahima nani hettanimo ɗon hunde fof Ibrahima waɗantamo ñamde makko yarde makko koltu makko fof ko Ibrahima hay jangde makko kala ko min hay dara mi andam fof ko Ibrahima ko baba tan ko bamma est ce que haalanimo kanko Ibrahima jibinani min mbuɗa haala ɗum jamais mi haalata ɗum an Jeynaba hande de jinnomi ko en jewtu an ɓiyo ñande fof somi namdimama haala ɓiyo tan mbayata jiɗɗo kam majjinde ni te mine ma hande ken sehilaɓe hande gonɗen ko ɓiɓɓe yumma sehilagal ngal hande natti bon ko ɓiɓɓe yumma woni ɗon guila ɓamɗen yaadude fewde joni an toujours somi namdimama ɓiyo tan mbayata kono jiɗɗa kam majjinde ni min noon hande jinnomi ko kalanagam ɓiyo hol bam makko e mbele bam makko koko resnoma walla ala Sira ko kalɗa ko en ndiwi sehilaɓe ken ɓiɓɓe yumma suuɗodiral ala hakkunde meɗen mbiyamo sa yimbuɗo wiya mi anda bamum walla mi yiyani bamum wona saabu konngol ngol kalɗa ngol bam makko koko resi kam sunna e farilla andi babam woni mawɗo wuro kala garɗo e wuro e ko babam namdoto nde min potto namde kam mawmuno gallaɗo tabarikalla min dey ko ɗo garnumi e wuro he mataw ko jangguinoɓe min jeeya ko ngoɗo wuro noon mbaɗami affecté jooni noon mbinomi ko galle chef de village o ponmi yaade galle joom wuro eyyi joom wuro eyyi ko galle amin nan ɗo woɗɗani an kay kona battima nen jehen si wona teddi eyyi an jehet o woni ɗon te kanko ni ko moƴƴo te ko tedduɗo ko julɗo ke kadi min ƴogantamo komin fittata suudu makko min uppata jumte makko hay so jippimo e golle makko komin nawantamo ndiyam o lotoyo atan kadi ne Yidde naati hakkunde amin o yomo yiɗiɗi o haalani jinnaɓam
nawande jinnawam ne babam gantinani hokkimo min gonde e teddungal ha waɗi saha goto addunoɓe mo ɓe kadi ko ɓe nawtimo alors andi hande kam eɗen poti yewtude tigi rigi nene fof ken yewtuɓe eyyi kono ndeɗo yewtere il faut gumbuɗa kuccodiren kalden ha laaɓa ceer ala haal rek mi nana ay ummo tan aɗa min ka sehilam sa yiiɗi kay ɗum hunde ka sehilam ka ɗum ɗon eyyi ko jinmi foof kala ko kalantomami ko jaam tan aɗa andi gila addimɗo e wuuro gila Allah addimɗo e wuuro he ko ɗo gonmi e galle he ha Allah waɗi ko waɗata ko foof woni hande ka foofam te gila ndesdirɗen faade joni hay caɗele goote mi meeɗa dañde e galle o oɗon dari darde tinde bammane dari yayma dari ha tengte an gila gonɗe mi meeɗa dañde ma caɗele te gila ndesmami ene wayno ko udditaram ni adduno kam ɗo ko wonde ƴewtotoɗo jangde hande kayit adi holliri wonde mboɗo foti yaade wuuro wongo mboɗo wona toon pew kala ko wiyete coordinateur jogotoɗo jangde diwan ndi fof ko wiyam fawa nani ko kalɗa yaade holto eyyi joni aɗa ko kayit adduno kam ɗo ko affectation adduno kam ɗo joni kadi mboɗo nawa wuuro wongo yo ɗum woni haala ka sa yi mboɗo haalde e ma noon ko ɓaydi komi nawaɗo wuuro wongo to paami to mi suwa andude no wayi ko mami yaha hami jooɗo hami anda no gonirmi nde mi fuɗɗa arandema to paami to mi anda toon mi wawa yadde ma ni tan taw mi anda no gonirtumi somi yi hami jooɗima hami decci noon mi aranma eyyi ko jiɗɗa ko ko ɗum jinmi mi yewtidi ɗum e bamma ha gasi mi haalnimo foof no yaari ko jiɗɗa ko ɗum tan jinmi kono so wonano tan miijade mi anda ko woni to en jaadat kono ɗum kay hoto wona haydara min hande oɗo saaha ko ɗo tan gonmi kombo kay wonta hakkude men so Allah jaaɓi haydara ma famide ɗum hoto jarani kada ay ƴeew ay neɗɗo yingikinto taw kam ene ko mbaɗoytum ko ne boni walla ko ne hulɓini walla ko ɗum ko haydara somi hii ka jaho kay ko mami yam jooɗo tan ane gara ɗum kay ala ko woni hen walla jooɗimi e makko e dow yidde makko wan noon mboɗo yiiɗi mbo kala ko wi kam ko ɗum jiɗanmi wadde nde jooɗimi mboɗo fadam o yeehi haw yettoyi o heeɓi toon caɗele sira